bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam ñalla mon ko habaruji moɗon gulɗi hono kanko Donald Trump ancien président mo États-Unis ene wayno ko ñawore makko yalti e ñalawma he ɗum noon ñawore nde o fawno ko gueɗe ken wiye toɓɓe 34 toɓɓere ɗeɗon toɓɓe foof ko patuɗe wonde wiyama o takkama wonde o yoɓi won kalisaji won e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ha sappo e jeeɗiɗi ɗiɗon kalisaji o yoɓi ko rewɓe fijoɓe pour ɗiɗon histoire uji ha mbasa yaltude joni noon takkama wiyama wonde nde o yoɓi ɗum de kanko e avocat ji makko ɓe kutorima business mo jogui o wiide wonde ko ɗum ɗo dépense uji mum koye business ɗum ɗo foof suudde noon ɗiɗon habaruji hadde ɗum yaltude ko fati élection ngaji ɗum ɗo foof ko mbiyata ko hunde lundinde kuule ko fati élection ngaji États-Unis donc ɗum waɗi jury o hande artino hande wino wonde ko heeɓi nanodiri pour wonde ñawore makko ene wayno kamɓe sappo e goho jury ɓe foof ene wayno ɓe noddama ɓe mbi wonde ɓe nanodiri donc kanko Donald Trump ene wayno ko fawa wonde ko coupable ko gueɗe ɗe ganduɗa coko gueɗe ɗe ganduɗa bawɗe sogdemo oɗo saha joni noon pour tan wonande famde est ce que omo soke walla soketake tawde jury yalti tawde verdict yalti kamɓe jury o sappo e ɗiɗi yimɓe ɓe ganduɗa suɓanoɓe ko kañumen keeɗi ñawore nde guila fuɗɗi ha oɗo ñalawma hande caggal nde ɓe dokki hono nanodiral mabɓe wonde kanko Donald Trump o tooñi wonde kanko juge marchand o wi wonde o rokkata ñawore makko ko ñande sappo e goho lewru juillet ɗum noon ndeɗo ñawore firti wonde ko holko fawi Donald Trump on wawi fawde ɗum o wi ɗum probation firti ko ene ara saha foof yontere foof walla lewru foof hande procureur walla nde ardiɓe probation ne mbi ɗum yo ar pour on ande kam taw kañum no woodi wonde dogane yaltande leydi ndi on wawi kadi kanko hoore makko ñaawo wawa wiide wonde ko Donald Trump fawa ko tawde ko ngol ɗo woni lawol muɗum gadunol o woppi ɗum yo yoppu yo yaaha ɗum firti wonde ko rentinde ɗum on wawi kadi sogde ɗum ken wona duuɓi nayyi ɗi henna ko sibabude waɗi ɗeɗo bonandeji fon mbay kewɗe no e hewde ni wawi wonde fof ene wayno kan ɗamina sibabude ko toon to New York ɗum ɗo haysinde ko crime mo mbiyata feloni ko feloni mo hewani doole no fewi hawnaki tawde kadi kanko Donald Trump o meeɗani wadde o meeɗani sokede o meeɗani nanguede kadi ko gueɗe banni hawnaki ma juge on ɗamina ko wawi fawde makko foof wona hunde jogorde hittude no fewi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump ko kanko woni hande ɗaminaɗo wona candidat pour républicain ji pour e woteji baɗoji e lewru novembre siftini ɗon tan hono kanko Donald Trump ene wayno ko convention républicain ji waɗata ko ñande sappo e joyyi lewru juillet ɗum noon ko balɗe nayyi caggal nde kanko juge gonɗo toon to New York o waɗi fawi ñawore makko e Donald Trump to Maison Blanche noon ene wayno ko kanko président Joe Biden guila ɗum fuɗɗi omon continue woɗɗinde hoore makko ko fati ndeɗo ñawore par ce que ko ñawore état président fédéral ala ko wawi ñawore état donc kanko tawa hande ko coupable wonande o tooñi toon to New York sibabu nde hutorima kalis makko hutorima kadi business makko suddi won dépense uji won ɗi waddi e ɓeɗo rewɓe o nanguiraka walla o nawiraka tribunal noon sibabu nde yoɓi rewɓeɓe o nawira tribunal tan ko sibabude ko yoɓi rewɓe ko wonde o hutorima business makko pour wonde sudde ɗum ɗon kadi no suuɗiri ɗum ni en kadi hawri koye woteji hawri koye campagne ɗum ɗo fof ko hunde lundinde kala ko mbiyata luwaji élection ngaji ɗo e États-Unis donc kanko procureur o Bragg ene wayno mo tawno hande ñawore nde kanko Donald Trump kadi ɓi ko biyeteɗo Eric kamɓe fof ɓe tawno ñawore nde donc kanko Donald Trump o tawama ko coupable o waɗi 34 toñanggue ko mbiyata feloni ɗeɗon toñanggueji fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe wadduno ɗum e avocat makko Michael Cohen e kadi neɗɗo bindo journaliste biyeteɗo Prekken ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum woni ko histoire ko hunde addande histoire États-Unis président walla ancien président nawede tribunal ñawore ara e muɗum est ce que ne foti sokede walla ne fotani sokede kanko Donald Trump noon ene wayno omo yalti tribunal joni omona haala wi wonde ko ɗum ɗo ko ñawore ɗe ganduɗa enne ko waɗande sibabude politique e kadi ene won mono takka laamu président Joe Biden koye laamu muɗum waɗi pour beele on wasa wonde candidat walla on wasa wadde campagne ko caggal muɗum noon ko teskira tan hono kamɓe républicain surtout yimɓe supporteur uji makko surtout guila kanko
gardiɗo suudu représentant ji on Mike Johnson o ƴefti konngol makko wi ɗum ɗo ko ñalawma kersindiɗo Amérique kono ɗum ɗo fof maɓe continue kadi ko ɓurno leerde ko en ko 34 ñaawore walla 34 ko takka fawa e makko en wayno ɓe kamɓe jury ɓe dakkodiri mbi wonde ko coupable ɗum noon ma en gartu habaruji men jañoɗen hen ɗo e jamma ko kala ko kewi e ndeɗo ñaawore ɗum noon on calminama on jarama ko musidɗo mon Amadou Touré ko siftindon ko habaruji gulɗi wonande oɗo ñalawma hande alhamisa 3 lewru mai hitande ujunnaji 2024 ma en gartuɗo e jamma so tawi Allah jaaɓi so tawi won goɗɗum ko kewi hen donc siftinde on tan ko kanko Donald Trump ene wayno ñawore makko yalti kamɓe jury ɓe nanodiri wonde ko coupable e 34 toñangue ko takka ko toon to New York ɗum noon ko tribunal gonɗo toon to Manhattan.